eyyi bandiraɓe sehilaɓe nafoore golle alhamdulillahi rabbil alamina Allah ewa ɗo e Medina Gounass ewa nafoore golle mo Ibnu Oumar Diallo gorko mo Medina Gounass en jetti Allah tigi en jii oɗo machine ko kesowo maaro eyyi ɗum noon alhamdulillahi hande contenaire uji en direct e Medina Gounass eyyi ɗum noon eɗen gandi ɗum ɗo ko ɓamtare no fewi duwoɗen yo Allah beydu yo Allah heññu enen foof tampere ma ustu machine ngaji so ngari tampere ustima eyyi ɗum noon oɗo contenaire ko hande ñande alarba 17 12 mois 2025 eyyi ɗum noon kanko Ibnu Diallo nafoore golle ewa en calminimo omo golla golle moƴƴe golle ngarɗuɗe golle nunɗuɗe eyyi ko noon tan jokkodirata makko tan neela aywa wooda ko bersuɗa ko heddi ko so bagage ma ari on tuma mbawa hebde bagage ma non hande subaka alarba 17 12 mois ɗo e Medina Gounass garage muɗum eyyi ɗum noon calmina Allah ɓeydu sutura nafoore golle alhamdulillah oɗo machine en jii ko kesowo maaro noon baftu makko nani en jii kala ko liggotonoɗa so tawi a heeɓi machine machallah o hubba yettere Allah noon on jarama ewa tinnoɗen hen duwaw jinnaɓe barke ceerno men Cheikhna Ahmed Tidiane barke Alaji Mamadou Seydou Ba Medina Gounass barke ceerno men Ceerno Ahmed Tidiane Ba eyyi machallah ɗo foof ɗiɗon ko tracteur uji demirɗi tokosi machallah eyyi ɗin e contenaire o ko mawɗo no fewi ɗo ko machine ngaji toji maaro eyyi machallah e ɗin ɗo ɗi kewi eyyi cikkitinoɗo bagage mum arata foof yo andu kam yettima lawol ngol ne leela seeɗa kono noon ina ara par ce que batoje rewata batoje ɗe noon ɗen gandi gueruji nana e aduna he wonto ɗi cuusa rewde e maaje ɗum waɗi ɗi taaroyo no fewi nder gueƴo eyyi ɗum ɗon ko machine lappowo maaro e guerte guerte eyyi ɗiɗo ko machine ngaji guerte ɗum ɗo foof kesuji woni hen machine ngaji eyyi on jarama nafoore golle alhamdulillah rabbil alamin oko musidɗo moon guiɗo moon Abdoulaye Diallo ɗo e Medina Gounass projet Ibnu Diallo gorko Medina Gounass ha to e Dowla Sine jarama